e ñalande mawningol duubi makko capande joyi irli holliti yiyande mum faade e gaynako Afrique ndu suudu witto e bangal gaynako nena golla gila duubi capande joyi sera aynaɓe to Asie e dow e Afrique gila nden gueɗe kewɗe mbaɗama e biyol docteur Abdourahmane Wane gardiɗo suudu irli banggue hirnangue Afrique. nde min jeehi Mali haɗani Mali no ene ko guuro jaajɗo trop min jiino par exemple que sa waɗi vaccin fewnde Bamako pour nawde ɗum haa to aynaɓe ngoni ene woɗɗi ene wuli laabi ɗi moƴƴani donc ilri fewndi vaccin mo ganduɗa sohlani hay waɗede e glace donc hay sa woppi ɗum balɗe 5 6 vaccin o ma continue moƴƴude donc ɗum hay waɗi ɗum e car transport ha yetti vaccin continue ɗum wiyete vaccin thermostat. Mali ina jeeya e leydi hirnangue Afrique do gaynaka bamtino feewi kono ko non ndi way hewde caɗele hakkunde aynaɓe be kono kadi caɗele hakkunde remoɓe e aynaɓe ko way noon teska kadi dow e Sénégal docteur Baba Ba goto e wittoɓe irli koye dum woni e miijade oɗo saaha. Han somi ƴetti e yeru e Sénégal ko wiyete unité pastorale woni cabbe aynaɓe e ɗum ɗon ko holno aynaɓe mbaɗat kamɓe koye mumen taw hay goto arani haaɓe eɓɓa leydi maɓɓe ɗo ɓe gaynata ndin taw waɗata caɗele non seulement hakkude mumen e remoɓe mais aussi watta aynaɓe hakkude aynaɓe par ce que gaynaka no heewi façon ene waɗi ɓe ganduɗa koɓe egga en waɗi ɓe ganduɗa koɓe hoɓɓe e ɗum ɗon e nder ilri min jogui ko waɗi outil biyeteɗo PRM woni participatoire national management ganduɗa ko jogade ladde aynetende durgole taw ko yimɓeɓe jogani ɗum koye mumen taw kadi ko jewte hakkude mabɓe haaɓe nana nder holno jogorte e ɗum ɗon min sikki e nder libbi garoji mamin puɗɗo ɗum wadde e nder Sénégal. Gaynaka egge ina heewi gartama kono leydi hirnangue Afrique ina deeɓi hen hettude caggal e yiyande wittowo o. par ce que sa yeehi ɗen ɗon leyɗele gonɗe men batte funnague wona Kenya en Tanzanie en Éthiopie en ɓe dañi han peeje ɗe ganduɗa heɓe cuhori gaynaka mumen egga woni pastoralisme sans pour autant kadi ko gueɗe goɗɗe ɗe eɗe gacce caggal mbeɗa sikki ɗen ɗon peeje gonga tigui leydi men he mo yajani mais so en mbaɗi ɗum wonde kadi goto foof totti ɗum happu mbo foti ɗum tottude alay saago ma battin ma daña impact moƴƴo e gaynaka men. Den caɗele irli ina woni e yilade hen peeje e biyol gardiɗo suudu hirnangue Afrique docteur Abdourahmane Wane. Ilri waɗi développé ko wiyete livestock master plan c'est-à-dire min hoore mbaɗen liggo Madagascar gouvernement Madagascar pour ƴewde ɗo e duuɓi 15 ko hollumɓe poti nanude gaynaka pour ko waɗa impact woni holɗum d' abord aynaɓe wuuro no feewi yimɓe mbawa dañde nayyi e beyi par ce que yimɓe sohlu ɗum nan ɓeyno hewde rewɓe ɓe ina jogui gueɗal mabɓe e boore nde saabu irli ina sikki wonde soɓe nannaka hen yahata. Fadima Sy, Dakar, RFI.